Coftal-ɓalli men Aissatou Ly. heeɗiɓe RFI Fulfulde yewtere Coftal-ɓalli men on calminama on juurama. Min jettimo kanko Moussa Oumar Bari cikkunomi noon udditirta kabaruji makko ko haala Barcelone e Real ko ɗum o fodunomin ewa kabaru mawɗo e banggue ko koyngel ko haala ballon d'or walla mbiyen ballon rekkangue to Europe ko janggo keɓowo ballon d'or o andete ɗo e Afrique noon sappo hirodiroɓe gam hebde ndi muñaari kangue gandama haalulaji mbaɗi won wiɓe ngol doggol won fettoɓe haalnoɓe jeeyede hen ɓe tawaka ɗum mamin jewtita haala mum goɗɗum kadi woni Senegal heeɓi woni kawgel kan fettoɓe ceenal ɗum woni beach soccer ha e banggue goɓɓodiral ne saabu kawgel Afrique goɓɓodiroɓe joofi hanki Senegal heeɓi jonde tatoɓere nde tedduɓe ko ɗum woni mbadi yewtere nde ɗum noon bisimilla. Bisimilla lawol gongol mi jowti hedɓe karallagal ngal Malang Sonko e Sara Doumbouya mi jowti kadi yewtidiɓe men Aruuna DEEM Jeynaba SOW a salminama Aruuna. A salmitama Aissatou hettiɓe ɓe kañumen fof no calmina e jottiɓe ɗo henne ɓe. Jeynaba anne a wiyama Seydi Sow bisimilla ma. Salmitama Aissatou Ly en calmini ceerno Aruuna e dendagal heeɗiyankoɓe joɗiɓe ɗo ɓe kala bisimilla. Widema tan wuttema ene laaɓa sanne wertima jarama ewa Mamadou Dia Kanté anni a wona koɗo e nde yewtere a wowi arde walla a meeɗi arde ɗo kam a meeɗi bismede a bismama kadi hannde a wiyama a salminama accuma calmodira e hettiɓe. Assalamu aleykum bandiraɓe onon fof mi salmini on goto fof inde mum e yettode mum wiyanmi ko weltare arde nder émission oɗo hollirde kadi gam ko wami hen haalde fof mi haala inchallah. Ewa a ɓadoto haalirde nde seeɗa aɗa woɗɗi ɗum saabu yimɓe mbawa nandema no fewi ala eɗen mbawi jokkude ewa goɗɗo kadi ene e ɓoggol ngol gollidiɗo men Yoro Mangara Yoro a salminama. Aissata mi salminima mi juurimama mi salmini ɓe gonduɗa ɓeɗon foof eyyi mi salmini noon mawno moƴƴo mo gonduɗa ɗon Aruuna DEEM. Ewa an noon aɗa wowno nanede e nde yewtere kono wayrino kono joni kam ɗum ma nattu saaha foof ma ar jeeyeɗa e yewtere nde. Eyyi Aruuna joni a wayrana ndem saabu ko kewor kalis joni. ewa ala hankkadi kam ma nattu ma ar saaha foof duusamine nde yewtere inchallah eywa bisimilla ma tedduɓe ononne on calminama on bismama oɗon gandi noon mbeɗa andi oɗon paadi haala ballon d'or o koto hani min arde e nden toɓɓere min gadorto haala goɓɓodiral championnat ji Afrique de boxe ɗum woni kawgel goɓɓodiroɓe ɗo e Afrique joofi hanki to Kinshasa. Senegal noon heeɓi DCW jeeɗiɗi e ngal potital daɗi ɗum tan ko Maroc e RDC jaɓɓi ngal potital ngal eɗen mbawi wiide desewal gotel eɗen jeeɗiɗi woni kangue ɗum waɗi min jaɓɓade hannde Mamadou Dia Kanté an hol yiyande ma eɗen mbawi wiide hikka Sénégal heeɓi hunde saabu eko sakkiti ko en keɓa on DCW poɗɗen yiyande. Bon mi nani haalama ko hattomi hen wiide tan mbiɗa salmina yimɓe foof goto foof inde mum yettode mum d' abord e weltade kadi émission oɗo arde haalde fande ko wiyete goɓɓodiral donc noon so wiyama goɓɓodiral équipe Sénégal o hikka ene ƴettuno yimɓe sappo e goho sappo e ɗiɗo voilà kamɓe darani noon leydi Sénégal pour daranade drapeau Sénégal joni noon kamɓe nder mabɓe neɓe yeehi nde ko heeɓa ko ene weltana sabu e nder sappo e ɗiɗo ɓe jeeɗiɗo keeɓi DCW eyyi jeeɗiɗo keeɓi hen e dow jeeɗiɗo ɓe sa daari koɓe waddata ko heewani par ce que sa yeehi catégorie ji ɗi ko ɗum woni poids ji mabɓe so tawi woni koɓe nayo watte ko direct demi final wadde heewata koɓe watta koɓe fottata ko joni tawde woniri noon soɓe fottani c'est forcé engrais wawi hen hebde ko wiyete médaille ko kawgel cakkitingel ngel ɗum woni wannode hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati Sénégal artirno ko DCW 5 nden emin jaratno e jonde sappo ngol min gari ha min jeeyama e podium he Maroc ardi Maroc kañum e RDC foof mbaɗi ko mbanno rawande saabu ko kamɓe gonno yeeso ngol Sénégal
ummima e jonde sappo wiide nde wonno ari ha e jonde tatoɓere ɗum mato hannde ko wune wonande Sénégal wune kadi wonande ɗum ɗon ko wune wawata wonande Sénégal par ce que min wawata wiide wona wune par ce que ko hunde nde ganduɗa ko mamin welto hen minen foof par ce que ene moƴƴi mais donc noon hay ɗum kadi mi andina tan rewɓe keeɗani caggal sabu rewɓe keeɗani hen caggal par ce que ene waɗno hen rewɓe tato goto kanko ko waɗanoɗo direct final o waɗi qualifié o hawa woni o waasi ɓeeɗa ɗiɗo kadi waɗi qualifié direct demi final Allah waɗi ɓe heɓoyi ko bronze somi jumani mi sikku noon koɓe tato ɓe sikki ɗiɗo ɓe heeɓi bronze goto Awa Cheikh Mbaye kanko heeɓi ɗum kalis to banggal worɓe ene kadi hen goto ene wiyeteno Tafsir Ba on wonno champion kickboxing min kaalino haala makko ni sa daari histoire uji ɗi wona gotum sport aji ɗi goɓɓodiraluji ɗi wona ko ɗum waɗi o teskaka voilà joni sa daari nde yano goɓɓodiral banggal juuɗe e koyɗe o heeɓino hen wone ha o heeɓi wonde wallahi champion du monde ɓeɗe sikki o arti ɗo en ko sa daari ɗum ɗon ɓe daare dow neɗɗo nden ɗon yiyande makko ɓe ɗamini wonde ma o wawa arde o darano Sénégal kawɗo heɓen kono ko juumere par ce que goto fof koko heɓata ko tan hay nde ɓe jahara nde ni ko kanko ɓe gardinno maaro ɓe ɗaminino woɗo ko heeɓi sa yi noon ko woni ɗo ko foof wawaka haalede nde wonno émission meɗa ndi ene faaɗi par ce que sa daari o immiɗo Karamba kanko immi ko leydi France toon o waɗi kanko préparation makko toon o hebli nde o hebli toon o ari biyeteɗo Karamba Keɓe o ko kanko heeɓi desewal kanjega kanko heeɓi ɗum par ce que kanko France leydi France toon o immori toon o hebli waɗi ene wayno tan komin gowno haalde e ɗum ɗoji men e jewte men woni hannde sa yi ha e banggue atleteɓe ha e banggue dilloɓe coftal ɓalli hewɓe ko banggue heblogol ngol ene tardi ɗum ɗon addi manam enen leydi Sénégal en yawata heɓde ko heewi ko en yawata kadi yaade e nder batu heɓen hen ko jiɗɗen ko ɗum ene tardina en on ɗon noon so heeɓi kadi ene weltana omo weltane par ce que o daranima leydi Sénégal heddiɓeɓe ko Sénégal woni waɗani heblodiroji ɗi ganduɗa ene waɗa e nder leydi Sénégal gam goto foof wawa yitude juumere muɗum wahlite ene wayri kadi Sénégal wayri kadi e nder Sénégal mi siftina tan Mamadou Dia Kanté kanko ko goɓɓodirowo kiɗɗo hankkadi o heeɓi no wuni e banggue goɓɓodiral hankkadi noon o jeeya koye fedde eltoɓe ɗo e goɓɓodiral ko wiyete boxe anglaise ɗo e Sénégal eywa ko wona haala championnat ji de boxe to ɗo e Afrique en kalat kadi goɗɗum fa hande ha hande e banggue goɓɓodiral sappo ñande tati walla mbiyen capanɗe tati sappo ɓuuru hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi sippiro manggo waɗino hakkude Mohamed Ali e George Foreman ɗum noon ko e banggue boxe anglaise mbiɗa sikki to RDC RDC ene wiyeteno Congo Kinshasa eyyo ɗum alarba arore nde manditare duuɓi capanɗe joyyi ko ngo sippiro a wi hono mi wi sippiro yomi wi ngal goɓɓodiral wonno hakkude mabɓe o wi ay wona mi winoma ma haal pular tawa a jillodiraani hen français ɗum hande timmi duuɓi capanɗe tati ko ɗum watno sen mbi Mohamed Ali sen mbi hande George Foreman an ngo sippiro mate aɗa maadito ɗum mate nden taw ka suka walla an aɗa siftoro ɗum ɗum ɗon mbiɗa wawma wiide tan mi jibinaka tawa jibinaka mais ko addi tan mi jibinaka par ce que 114 mais sa wi ɗum ɗon noon goto fof hande mankaka ko watno ko yawti ko par ce que koɓe yimɓe mawɓe ɓe wonno ɓe waɗi ko ganduɗa ko woodi koɓe acci e nder aduna o wiyeteɗo Mouhamed Ali noon wonma ko weeɓani e nder aduna o daranno yimɓe ɓaleɓe kanko nen makko ene sifanomo e nder histoire livre mo joguinomi nen makko winde o famdi taw mo wombimo o naate restaurant nokku no wiye restaurant pour o ñaago ndiyam pour yo rokku ɓiɗɗo makko yara jooma restaurant debbo wonno ɗon wonnoɗo serveur wimo minen mi rokkata ɓalejo ndiyam somi rokki ɓalejo ndiyam komi riddeteɓe golle men nene makko ko Mouhamed Ali ha mawni ko o halnimo ɗum ɗon Mohamed Ali ne kadi mawnude ɗen ɗon gueɗe nangi andi kañumne kadi ko ma darno ɓaleɓe ɗum addi histoire Mohamed Ali wadde nde manitare duuɓi capanɗe joyyi ngo sippiro walla ngal goɓɓodira hakkude ɓe ɗiɗo mamin gartu hen e jewte men paaɗe tedduɓe hankkadi en garat e haala goɗɗum ɗum woni beach soccer woni fettoɓe bal e ceenal eɗen gandi on banggue kadi kawgel kan ene waɗanno Sénégal kadi heeɓi
mawni sabu ɓe gartiri desewal ngal ɗo e Sénégal ɗum ko caggal nde ɓe kawdiri e Mauritanie ha ɓe kawi ɓe loggi jeegom Mauritanie kañum heeɓi gotel Mauritanie noon ngol woni aronol mum tawtorede kawgel kangel Sénégal kañum heeɓi desewal muɗum jeetato ɓiwal somi fuujaki kono Mauritanie en mbawa wiide handani hen ene handino hen kono mataw ko Sénégal tan wawi ɗum keɗoɗen elto Sénégal ngala silla o tuuti kongi garten. C'était pas du tout évident. weeɓano ɓaade Mauritanie hawino min arane ko alay sago min jogo hoolare e koye amen tigui rigui mbeɗa hooli mbawkajam mi farnaki mbeɗa andi emin mbawi foolede Mauritanie ko kippu bawgal fettude hikka ɓe gardi e doole min mbaɗi kadi kawdira cehilagal kewɗe e Mauritanie e leydi mabɓe ha e Sénégal caggal mum min jooɗi min teskiɓe no feewi e kawdiral aranal ngal miɗen jogino sikki sakka miijoji pecciɗi kono min jii diɗɗal ngal koko darti tan ena fada hande min goppitɓe balon o ɓe gandi hen Sénégal wawi ɓe hande eyo o jarama kanko Moussa Oumar Bari pirɗo kongi ɗi ko ngala sila noon keɗiɗen ɗon on woni eltowo diɗɗal Sénégal mo Beach Soccer ɗum woni fettoɓe balle e ceenal kawgel ngel noon ene waɗanno to Égypte kañum ko Maroc hawi ɗum Maroc heeɓi jonde tatoɓere nde Mauritanie hay sinno heɓani desewal ngal kañum e Sénégal jahata e kawgel mangel fukko mbiyen fukko koyngel fettoɓe balle e ceenal ɗum woni Beach Soccer baɗo hitande arore nde to Seychelles tedduɓe en jawtat tan ɗo joni mbeɗa andi oɗon keppi oɗon fof nande haala balore kangue eyo Jeynaba e Aruuna DEEM ene ɗo emin gondi kadi e Yoro Mangara ɗum noon doggol capanɗe tato fettoɓe hirodiroɓe e banggue balore kangue to Erop andinama ko ɓooyi janggo noon keɓowo desewal ngal walla mbiyen buñari ndi annete eywa haalullaji noon ene keewi won mbiɓe hewɓe noon kawri ko Vinicius heɓata ɗum min jinmi andude onon mate oɗon mate bettere wawa wadde ɗum hewɓe capanɗe tato fotino capanɗe tato mate keɓowo desewal ngal wawa iwrude banggue goɗɗo ko wona Vinicius mi hokkuma kala Mangara ɓaɗi an woni koɗo hande eyyi a jarama seydi Ly bon mi sikku tan ko kanko wonata ɓaade ko holliri ko e hitande fettobal ala baɗɗo ɗum aɗa andi ɗo e aduna waɗi ko kuppuji mawɗi woni dentangal biyetengal coupe du monde ne woodi noon goɗɗo mo ganduɗa koye leyɗele tubakoɓe heeɓi mais ɗum ɗon koye club ji maɓɓe ɗi woni Ligue des champions kanko sa daari rawone so Real de Madrid woni to fettata ɗo hawi ko kanko walli so aɗa wawi ni wiide ko kanko wambi ɓe wondunoɓe o nawi ɓe haɓe pooli ɗum ɗon noon aɗa andi comme ko aduna o fof yiyata ɗum heddoto e nder hakkille yahawɓe ɓe ne beddo carte ne goota ɓe ɓe ɗon hewɓe maɓɓe ko kanko cuɓoto ɓaade ko waɗi ko hay goto waɗani ɗum joni noon kanko so ƴetti ɗum janggo hollirta kadi ko to football aduna o wonno ɗo koko ussi ɓaade hande hewani pettowo bal tan mo jiyata ha guite maɗe mbiya ko wayni wooro ha mbiya wooro kam a natti ɗum wiide e fettobal hikka joni holliri ko wiyete ko niveau e français koko ussi niveau ko so wiyama ballon rekangue ko gonga e saaha Messi ne foɗodirta ɗum e Cristiano Ronaldo ni ñande fof ene laamno kam wiye aha tigui rigui ko o hande ene labti tigui rigui ko o mata hikka ɗum ene waɗi wonande Vinicius mate hakkillaji peccaki mate bettere wawa wadde Arouna so rewi lawol so rewnirama tan lawol koɓe cartiɓe pawi ɓe mbi wonde ko so won ha dañda to pettata to aɗa andi wiite faray c'est les récompense individuel
ballon d'or hoɗum joni an ƴeewete ko an ko mbaɗɗa e diɗɗal ngal gonɗa ngal kono kadi DCW diɗɗal ma heeɓi sabu sen mbi Real kañum heeɓi Real heeɓi Ligue des Champions kañum heeɓi Ligue des Champions yiyani heɓri ni sabu Vinicius waɗi hen ho ne heewi no feewi so no wiyama ni Real no ngero haaldi joni ni so wonta dañi hikka kañum no wawi ma saɗa limanno Real de fettoɓe Real kam hiɗodiroɓe hen ni kono hikka sa limino a wi temedere foof tan Bellingham ni nan toon woɗɓe nan toon kono ho dari hen darde o dari hen nde mboɗo sikki tan heedi dow kala koɓe dañi hikka heewi hen hoye makko rewri caggal ɗum eɓen jogui championnat pour musde e aduna he caggal Angleterre min mboɗo jaggi he Espagne kanko wonno hen kanko ne won ho waɗi hen waɗi fayida no fewi bot so wiyano favori tan ganduɗa kañum foti hebde so tawi tan foof rewi lawol kanko tan wawi hebde no wawi won wiyoɓe noon Lamine Yamal nan hen yo ko ɗum jinnomi won haaloɓe hen Lamine Yamal kono Lamine Yamal kadi golle payɗinde en ji hanki golle payɗinde Lamine Yamal ala aɗani ho waɗi hanki o ko gonga ni kono aɗani darori ɓe garti ɓe dartinigi woote o pododirengal waɗama ha gasi dartinama ha hanki o jeeyata hen wattoɗo e balɗe hay sino wona hanki yo caggal ɗum haadi ma Lamine Yamal ha Espagne tan e euro aɗani Lamine Yamal yiya tan hoye euro he hoɗon tan wawi don tan holliri won gueɗe ko gongani e saison he foof won holliri Barça kono e euro he surtout holliri gueɗe bawde wonde wiyede no wawi kono peut être ɗon on banggue sa ƴeewi Copa America Brésil woto yani aɗani ɗum waɗi Argentinaɓe sani hande ne kala mbiya kañumen jaggi Lautaro Martinez konno tottede kono noon wondani ɗo ene men ene yiiɗi haalde e banggue club aji he banggue pettugal club aji he ɓuuri hen tidde ho woni Ligue des Champions ko Vinicius gagni ɗum mboɗo jaggi tan on fono jeewi yoro konngol actema yaro Rodri ko goppuɗon ɗum mi woppanimo mo je e tatoɓe walla nayoɓe aɗa andi dental wiyetegal Ligue des Champions ko petto bal aduna fof woni hen woni gummiɗo Afrique gummiɗo Amérique gummiɗo Europe gummiɗo Asie sa ƴetti ko wiyete ko Coupe d'Europe ko kamɓe tubakoɓe meeɓe hakkude mabɓe gonɗo Brésil fettata hen gummiɗo Argentine fettata hen Mohamed Salah gummiɗo Afrique fettata hen mais noon so tawi onon fettoɓe aduna ɓe fof ko poɗodirton ko ɓurɗo hen yiyeede oɗon fota tottede ɗoɓe ndenni ɗon onon foof ɗo henne kanko heedi dow joni aɗa andi koni ko ha janggo foti tottede ha joni yimɓeɓe mbiya est ce que Vinicius wonata est ce que wonata ɓaade yaltinoɓe ballon d'or o koɓe ne woodi koɓe mbayli e jaltingol ngel par ce que nden wona suɓogol ngol tan mais nden ƴettuɗo ɗum o ne andatno ɗum jonte ɗiɗi avant ne tottire équipe aji jaha toon kalda e makko filma mo mbaɗa mo interroger totta mo micro o haala joni noon ɗum koko itta aɗani ɗum ɗon so waɗanoma photo ji jalta yimɓeɓe aɗa andi comment ça s'appelle enen jaayniyanke en kaalat a wi min de mi yeyino hanki mi ƴettimo ko kanko wonata après voilà sa yaltini message goɗɗo yaltina goɗɗo yimɓe foof ganda ko kanko mais joni l'équipe wi ko watta ɗum ɗon ɓe goppat ha janggo ɓe jaltina enveloppe ji ɗi fof ɓe guitta inde waaji o kañum e hoore mum waktu mo andata ɗum o ko an Aissata oɗon waktu gandata ɗum ɗum sayi fuɗɗi hebde lurodiral kono min mbeɗa andi ko kanko wonata so rewi lawol homo kanko wona andi ko kanko wona Mamadou Diabo mi artu e matino sabu min jogui heeɗiɓe ɓeni kamɓe ɓe gaddi jiyanɗe mumen Jeynaba annema mi artu e ma joni kono ko adi en keɗoto jiyanɗe heeɗiɓe ɓe saka ɗum wiya jiɗmi ko gaddanami heeɗiɓe ɓe kamɓe ne ɓe gaddi jiyanɗe mabɓe e toɓɓere nde wonande ballon d'or to Europe e wonande ballon re kangue ɗo e Afrique keɗoɗen ɓe garten Bassirou Soumaré Senegaal en kon diwan Goudiri jooɗi France ballon d'or européenne ɓurɓe ɗaminade ko yimɓe ɗiɗi Vinicius e Lamine Yamal Vinicius sem daari parcours mum ɗo tan Real Madrid o waɗi golle payɗin sirte match cakkitiɗe ɓe Lamine Yamal kadi ɗo e nder Europe ha e Ligue champion Barcelone on waɗi golle patam lamiji ballon d'or africaine hewɓe hannde ne kala Sékou Guirassy guinénajo Guirassy kam jalta makko cakkitiɗe ɗeɗo tan wawi holde ɗum kono ɗen ɗon tan kadi dabɗini Lamine Billy Baby modde Gambie ballon d'or européen on ko ɗanƴe ni mi
wawa heɓde ɗum noon ko Lamine Yamal Madou Lewandowski. Hussein Tall ɗo e Dakar. Ballon d'or africain o e Edmo Tabsoba e joueur Burkina Faso kañum latino meilleur défenseur Bundesliga e ƴetti kuppuji tati kañum na foti tawde en tête de liste ɗo e Sékou Gracie tawatanoma e meilleur victorien africain 33 buts e Bundesliga. Lukman e ƴettuɗo Ligue Europa tawanoma final Coupe d'Afrique kañum duna han tawtirede e meilleur joueur ji e neɗɗo mi yiwɗen toon en yaada e tawtirego muɗum hande Amir e Gréry na joueur mo Algérie e yinde tawta e liste o ene en yaada e nden ɗon hunde hande en yaada ene jango Brahima Diaz mo Real Madrid ƴettuɗo kuppu ɓurɗo mawnude ko kanko foti hokkede Ballon d'or africain ɗo ƴetti Ligue des Champions championnat Espagne Super Coupe ko sonu presque Aubameyang no Mohamed Salah no foti tawtirede e oɗo liste sabi en yi golle paydinɗe ɗo wa Liverpool enen en yiya ɗiɗo joueur aji fou e joueur mo heɓuɗo 11 bi e les championnat muɗum Coupe d'Afrique e yaha e fay huitième de finale on ɗon joueur hooje watte les nominations de Ballon d'or ɓe koɓe wela tan ɓe waɗi nomination wona ko foti nominede. Yo Ousseyni Tall a yettawi yiyande ma kanko mbeɗa andi o yadani ko amin amin fettowo Algérie o ɗum ɗini watta e diɗɗal walle doggol hirodiroɓe ɓe e banggue Afrique noon kaleten saabu joni joni en kaali ko Europe ko kono e banggue Afrique jeddodiral walle tan ñiŋoje ene goodi caggal nde doggol sappo ɓe jaltina hewɓe mbi ko ɓe won hannoɓe tawede e ngol doggol tawaka hen sappo suɓaɓe ɓe wona ɓen kanno suɓede kono onon ne holko woni hen yiyande moɗon haade mi yaade Yoro e Arouna mi arta e Jeynaba an ko an gadortomi Jeynaba. Min sappo ɓe ɓuuri amen bettude ko Pierre-Emerick Aubameyang ko jeyaka hen kanko sa ƴeewi hayso wona ɓen wasde wadde ko woni Chancel Mbemba en hayso woni wonko mbaɗi ko heewi e leyɗele mumen kankam sa yerodiriɓe e Aubameyang mbeɗa sikki Aubameyang ne wawi hedde yesso mabɓe to banggue Sénégal hay goɗɗa hen kono min mbeɗa soyntono to Nicolas Jackson mbeɗa soyntono men hayso woni ɗo e Sénégal wonno wayi kono toon kam to Chelsea ko kanko ɗumni toon sa ƴeewi ngol ɗo ko Arouna en ANPS woni jayndeyankoɓe Sénégal sport ko kanko ni ɓe dokki so woni no mbiyanno ɓe mbawi Ballon d'or Sénégal kanko woni fettiyanke to gonɗo toon to caggal taw ko Sénégal naji kanko ƴetti prix Jules François Bocandé wadde omo wawno jeeyede e ngol ɗon doggol kono kam min kam ko Aubameyang ɓuuri kam hen muusde e Ousseyni haali haala Brahim Diaz kañum nene waɗi golle payidinde mbeɗa sikkam ngol ɗo doggol aɗa ɗesi hawnade seeɗa to banggue no lelnirani hano wayni Arouna mi hokkuma kala hen no yawiri tan anne hol yiyande ma e ngol doggol mate aɗa rendi miijo e Ousseyni Tall ko wi ko no suɓirteni ene hani darede no foti dartede saabu wona go no eɓe cuuɓo no wiye wonde wonno ɓe dewniri hande sa yi hande Hakimi walla Serou Guirassy min mboɗo jaggi kañumen Lukman ɓen tato tan woni favori ji ɗi heddiɓe ɓe nani Lukman Guirassy e Hakim eyyi koɓe jejjiti Brahim Diaz o mboɗo sikki ha Maroc waɗi ho watta Maroc o ho watta Real on fonno jeeyede hen ɗum noon wona ham lawol wonɓe ɓe nanni hen ɓe ganduɗa min mi anda to ɓe keeɓi ɗumen Yoro anne holko woni miijo ma hen mate ande critère sélection dokketeɗo hande Ballon d'or Afrique holko woni critère muɗum mate ko critère o no ɓe mbaɗi no ɓe cuɓirto ni rewi lawol walla rewani yiyande ma aɗa andi kaf yiiloto ko hokkata ɗum lumière pour mi yiye aduna o fof ɓe gadirto ko ɓurɓe yiyede e ko compétition mo kaf jeeyi woni Coupe d'Afrique des Nations so ɓe gummima ɗon noon ɓe daara kadi e ko ganduɗa so oɗon innama tan fof ruttoto ko Afrique oɗo Lukman marque ko bituji tati final Europa League so wiyama ko holto umi Nigéria nden kaf yiyeten hoore mum wiya accu nanno oɗo mais sa wi Aubameyang ɓe mbima Marseille ɓe mbima woyi ko Gabonais mais ɓe mbiya kaf yiyata hen hoore mum Gabon ma yiyen hoore mum mais kaf yiyata hen hoore mum ko waɗan ɗum ara ko ɗum Marseille siftina hande ni ko hande woni match mabɓe e Paris Brahim Diaz ne maɓe jiyen koye mabɓe sama Maroc ko te actuel ɗo tolniden ɗo Maroc kam so tawi football haalte e banggue Afrique ala fof heedi dow o leel arde
Biram Diaz no ƴetti sélection Maroc waɗani lebbi tati taw sa leeli arde peut-être nden liste o ni yaltinama ɓe cuɓima mais ɓe jaltinani ille ɗe ko ɗum min mi tigui ko ɗum tahi hay goto yanimo hen. Eywa tedduɓe Mamadou Dia Kanté ɓe ɗinnoma hokkude kala hen miijo ma kono gasi ha laawi yewtere nde ene raɓɓiɗi ha maayi tedduɓe joofi mi hokki on aadi alet arore on jettama mi yetti kadi hoɓɓe men on jarama.